Salam alaikum bandirabe musibe teddube yebobe chaîne Welma TV 8e numéro mo ganduda tigi e der émission mum kalden gonga hande non eden jogi farteng e weltare mawnde wadde recevoir goto e candidatji pour le département de Kanel monsieur Hamadi Dien directeur de construction de bâtiments et édifices publics mo ganduda tigi kanyuno aussi wonino professeur de mathématiques kadi wonino ancien directeur de construction des bâtiments et édifices publics du ministère de l'Intérieur. Ko on tigi hande woni ko do men monsieur Djamin bima bismil e der émission men kalden gonga. Tagal yitu Allah djulena Allah sallallahu alayhi wasallam papa mi weltima kadi mi wi on ñoke golle sabu jugati ittande yimbe be humputu e ko fati ganda horma e daribe hande e giwu politique do en département pour yibe ganda gor fu ko yidi gor fu ko ummani gor hol sababu ummi ko huuna mo yere parce que ma wallu yimbe famamu e ko yete ko kadi ma yi wallu yimbe be ciugo bawdo jogade parce que ko buri wadde mana ko hokkude kandudo hen mais surtout hokkude bawdo gollude har men fudadi fo ngarten e président de la république Macky Sall hande wadi inauguré TER train express régional hol ko odo nyalomo wadan ma inspiré surtout comme era yede Senegal wadi hande ay randi comme era yede Senegal ko gon kon dum adin yimbe holade badimo donc neddo sa wadama woni futi wonde hajuma e hammema ko wadde ko meda wadede ay kala fo meddo wadede kala fo tubado wada ardina futi wonde hajuma ko wadde ko meda wadede meda wadede e dou be lumtida be badan dum donc c'est un devoir ko devoir ko fodde wadde yimbe be parce que yimbe kol tutuma jawdu men tutuma alhalim men fof donc ada foti warande be ko welata be ada foti warande be ko ha ko be kandi ada foti warande be ko moji tan gudda mabbe ko berte ko mbada ko hay goto meda wadde parce que so mbata tan ko yimbe mbadano ko yodata nyantuta ko kono wadde ko meda wadde ko lamido fof ko dum foti yidde ko dum foti darade surtout taw ko mbaɗa koko nafori yimɓe par ce que neɗɗo ko mbawɗa wadde foof aɗa yimɓe mbaɗanta yo won nafir mumen e cukkimi oɗo train express so allah rewni ɗum lawol ma humtu hajuji kala fo gurɗo e ko Dakar e ko taari Dakar par ce que ma transport o usto fadde ma yimɓe gone nde transport cirɗo sécurité kaw kadi gone transport ganduɗa hoorema laɓtuɗo par ce que train express o ko train de dernier cri ko kesso pul kadi ganduɗa hoorema yaadi koye saaha hande saaha ɗo nokku neɗɗo saɗa waɗa déplacé ɗo jodotoɗa ɗo eɗo poɗɗa joɗade ɗo ene foti wonde ganduɗa hoorema confort tuba wiyam confort c'est à dire ene foti en tout cas laɓtude moƴƴude e ñantade saabu gonɗa no mbaɗa galle ma ni sa yaltaɗa waɗa voyagé aussi ko noon tan ko on situation poɗɗa wonde ko noon tigui kene fote balɗe sappo e joyyi on mbaɗi sionné le département de Kanel e nder guure he on naati e nder guure goɗɗude e nder ferlo ngo hande so tawi candidat Hamadi Dien ene waɗa diagnostic dans le département de Kanel caɗele ɗe yimɓe guurata e goƴaji mumen hande holko ko Hamadi Dien wawi haalande min hen eyyi ko adi foof d' abord que wadde remercier population département Kanel e anninde ɓe min nani haalaji mabɓe min nani min jii caɗele mabɓe min keɗima haalaji mabɓe eko fate caɗele mabɓe cikkumi diwan o alhamdoulillah rabbil alamina wolko Macky Sall waɗi hen eyyi ɗum woto foti yiyande wolko affaire courant affaire ganduɗa hoorema forage uji affaire laaɓi joltoji guure goɗɗuɗe wolko fuɗɗi waɗa hen kono ene woɗɗi wonde ko sohla yimɓe ɗi ko heddi ko ɓuuri hewde e ko waɗa ko ene woodi nokkuji ɗi ganduɗa hoorema vraiment gollama wonko waɗa hen te ko président Macky Sall waɗi wona maire uji ɗi wona hay goɗɗo goto wona président conseil départemental ko président koye projet ji président PUDCN ma ganduɗa hoorema ko way noon ko ɗum woni golle ɗe ɓuuri mantinde ganduɗa hoorema eko yiyete ko joni noon ko heddi ko caɗele ɗe ne kewi e won nokkuji won surtout nokkuji ɗi ngala ndiyam surtout min goytanama ɗum nokkuji ɗi ngala courant min goytanama ɗum nokkuji ngala ndiyam min goytanama ɗum bangeji goɗi ɓe ngala forage nokkuji surtout ɗe ngala laabi min goytanama ɗum surtout e nder ferlo he woni ferlo ko ene yurmini ene hamni vraiment il faut que feere wonde
dañé mbélé ferlo ene yalta e situation mo wonio ta sadi kari il faut que yimé pama jaltugol ferme ferlo e situation wana fel tan nafara ko département fouf parce que su dum iwi ma ya e ferlo no meldo melda yade edi jidda yade e ma humtu hundure ma yimé kumture mabbe haajuji palko woni woni ton ko heewi ko yimé cioxlata parce que kambouri jowade leydi kambouri yaajede gere kewre wala gere kewre baba der ton so ferlo hokkama ko handi ko parce que droit hokke ndiyam hokke courant ho ferne labi ci ko den gide deno gide tati so be kebi dum ma yimbe gandu ganda horma leeli no gondude ferlo sabu ferlo ko suudu nafore ko fari bamtaari departement kadi ko non tigi haali surtout jeune ferlo mo ganda ene heewi tiadele hande ina wada constat leader du departemental li hewbe hen budani nanondirde wala ndendani miijoji holko addi odon geger hakkune ganda le leader ay mim hadam yaade ko addi dum ñofromi taw ko politiko addi politique sifa no badirta politique fof dum ko on resultat mum dañata sifa bad politique balte do leydi e senegal ko sifa politique bondo mo ala nafore te bonno haajuji yimbe fewndube yimbe bamtaare be heddo hokka doole fenobe be e funtobe be e jamfrobe la vérité ko politique politicien woni politique bondo politique mine horam politique yimi funtum politique yomi jeymo politique ganda horma yomi jodo do mako il faut que yimbe jaltay dum ganda wana dum addi politique tubani jogi kongol wi'a diviser pour régner na wata adata bamtare e ko dum woni département he yimbe be nadna kap harama be fof ko yobe dagn an wata dagn harama be fof ko yon an wata won dum gasata. Alors que bamtare ko goddo wonde don yo won don mo wala fura won don dirto don sen dañi denden gor fuf ko furiyata dum ko furiyidi ko yiya mais wala dum woni do en gor fu ne habe e sabo buydi ganda horma bamtare ala hen minen on politique min jangina ko dum on politique min ganda dum on politique min gala hen min goni e ko politique bamtare parce que politique hore mum sa firi dum e ko touba en touba firi dum c'est l'art de gérer la cité c'est à dire ko sifa no jogorta nokuma taw ada yubinamu ada mujinamu yimbe non so gonde nokku en pour mujinde en pour fewnude so be kabe ko mebe bara fewrude dum woni problème département meno goto fof yari ko bangi mum goto fof jewara ko dañi hay goto jewani dañal diwano hay goto jewani mojjere diwano dum non minen ko dum addi min idi ittudum hala be cer min gadda politique bamtare holko woni politique bamtare politique développement sa yidi arde e walude neddo wona hokkude mo woni walude mo neddo wawa hokkude nyere fof kono heblumo e sifa mo wawi dañirde taw jango so yani mo wawi dañal hor makko minen ko on politique woni ko en den dadde min dadde politique woni kadi so yimbe be gaddanama ko jeyi yo yettudumen yo yettudumen woro woro hokku c'est transparent voilà woro hokku yimbe sabu koy ma gondi ala yew kandude heno e nelda do ni ko kan yettina dum ko jeyi ko politique de fodurte de gorfo ma wodo woni kono so Allah hokki ma an yi yimbe fo no jii kambe fo podda yide ko ari fof so be pori rendude so be jugen gal gorfo jabe ne ga hay mo wondani ma sen jugen gal tuddum dum woni ko ala e diwonuji men he ko den fenade won do en den fenade tankul itaka en jaata hande ko kala ho politique horam est ce annene ada dari e der darne pour wadde rassembler les cadres wala mbien les ganda les tenors du département pour wawde jaato ne ngal don jabbal aleni wadde rassembler wol do fawi ko an ko kalata ko d'abord est ce nma woni go didi bel ngel est ce politique mo lilduda o ko politique bamtare min ala fo noddomi kala fo noddumi ko wona politique bamtare mi yahata wa hawrude e gonow e politique funt e fenade e janfa so saha yonti ngara punta yimbe no kabe kalisaaji bara bara be promesse mal ngata masingel pour funtube hakke bakil way bele be ngorma ana yani ala fo ko jida sona wote o ay yani de tagal wote o holko ar ngara sa yimbe be ngornima be jodo dubi joyi dubi sappo ayene be jitam ha wota kadi arti ngarta mabbe ko dum calimi ko dum ko dum wonani min jinnu ko yimbe paama min responsable min cadre min jom gelalen be
ala fo ko min podi wadde sona wallude la population sona darnade population darnade population nan wana futudum wana fenadum wana jamfadum dum wadde min mi fodanta hay goto mi fodanta e politique en golla kay denden gollen danyen ko fo heba gadal mum kadi mi anda kadi ganda ma e jangdam e experience am bamtare holno fayata so sababu bam ko bamtata ko so ari yettine de fur yete do totte be totte be bamtande ara gorfo yene hore mum kono tank yibe responsable politique ngarane dum min ko dum no demi be yobe ngartu e lawol politique yobe ngartu e lawol gonga yobe ngartu e lawol nundal yobe ngartu e lawol ganda hore ma ko be goni ko yimbe be badibe deke non so be kibi hunde e inde yimbe yobe jettini yimbe tawa patron ha jun ko yi odo meme lancer e dirigeant di kanel na wal ardib kanel na den kanel wiano hewno ko tenkede jonno kanel na ke ko tenkoyde holko wadi kadi e der kanel yama sa hayne president arinde gorfo wadi ko yimbe mum bang jabbi president jabani rendid ko tegi ha joni kanel na onon yimbe ganda ardibe jogibe dental tiagal mon on bawa joddade kaldon pamudiron surtout ko lande goto gondudon bawon tigi famudirde e odon fannu ha mbawon hebde yoltudu hujjaji kanel naabe e jinnu kanel naabe pama gere gotil sifa goto fof no wayi ko dum be puri jangude goto fof holko ni yiddi mum par rapport a kanel mo yida kanel jiddi yo kanel rew e guri godde jiddi yo kanel usto jiddi ustude kanel biyo kanel ala ko handi haydara mi on min gondata min mi wali gari parce minen ala foku ummini min sona kanel min gala ko buri kanel ko min dañi foku kanel hokki min kadi mbudi yidi wiide kanel labbe min de hamadi jang mi wona cielal naaju mi wona lawanki mi wona yirlanki min ko mi kanel naaju tan kala fo jiddo andude mi jiddo tawde mi e ko gonmi ko min ko mi kanel tan mi wona cielal naaju de mi wona lawanki de mi wona yirlanki min jami ko nafar kanel e holko umminta kanel yewo goddum non dum ko haaju mum min ko dum noddi mi yimbe be yobe gandu ko kanel jogi den en gala goddum sona kanel so kanel mauni maunen so kanel famdi pamden wal wodi be non e wal be gondi men wal be eden jogi non be ngurden hoddi men e wurdi men be jida kanel be jida ko yo kanel ust hay ko men en der wul hay goddum be jida kanel be jagani be gondi ko wonbe gure godde ko ben men maunit so ari do hun ari do ko ton benata ko ton yettoto ko ton yaada dum fof wana wallude kanel wana wallude kanel parce que kanel ko commune mais kanel ko chef lieu de département kanel jogi casque yidi sen ngustima e wonde chef lieu de département tan en ngustoto e darne men e département donc il faut que yimbe pama dum nganda politique ala leñam leñago politique ala legal politique yewete ko bawdo addude bawdo fewnude non dudo totte lamu totte ko non dudo wana kaalowo addurat a gauche wana bado ko wana non ala nafore bonno cerno yimbe cerno galleji mi on politique mi ala hen mi meeda wadde dum modde yara dubi sappo jeegom ngarmi do ko modde nodde yimbe denten yi law cenol yirla samba mi arata hande yimbe kalem hala lenyam lenyaw en kalem hala lede yo yimbe ngarti hakilaji man ganda bamtare kanel fawi ko e darnde sukaabe kanelnaabe ganda ko kanel ko gotil won ala kanel sappo ana kanel cielal mala kanel law mala kanel yirla kanel ko goto seden jidi hebde hujji yewtude hujjaaji men seden jidi wallude wuro ngo le discours il est très clair yimbe nani pami hande jonjuna haali hen en ko question mo ganda wonno département de kanel sa jeewi département de matam pratiquement en jogi 3 hôpitaux ganda gondo matam gondo wurosogi nouvellement ni won poddo maheton e gondo anyam hande sa jeewi département de kanel sintian ha bonji ala hay chirurgien mojo wala mbien urologue mojo eden jogi do centre santé mo kanel bloc opératoire en nanu udi plus de 10 ans hande en tant que candidat je holko bawda wiide so tawi a fiidam ngol leful ko mbawda wadan département surtout en termes d'infrastructure nganda surtout ko faté hôpital mo nganda soudi tiafrid yimbe ne cholli dum e ci ko mi ko kala ko ko gonga labdo cer c'est à dire que matam non wota yewre département matam yo yewre chef lieu de région sa yewri matam département tan a fausse analyse ma
quand le département matam ko chef lieu de région donc e gere kewde mbay wonde matam taw jete ki do et je pense que une administration aussi alors kono oro bang su diwama centre santé mo jogi de no mo jogi capacité mawdo ngadi ko yettere Allah kono wol ko mankirimo way kono bernde safara ni woni radiologie joxere wana en gala bloc opératoire enen jogi mais ko danje haralebe opirobe taw ko don jodi taw ko kanel taw ko centre santé o jidou men hilfidou men be ngari tan be ataw be ngarani tan o centre santé ko dum won problème en tout cas minen so Allah jabi inshallah d'ailleurs min dari ma hen gili min gonan jaban pe conseil départemental tuba ko be arano be bi ha ndoko be terrain do be jinno maade galle mabbe mele be gonon de permanent be ngari dem bela be njah be keddo be njah be keddo no ki be terrain terrain de presque de plus de 1500 mètres carrés anan do hairne ha non la ko mbadi hen mi anda hol sababu madan he dara kono non minen sumi Allah hokki min département o min be do jogade capacité ni wadde négocier e lamugo mal wadde négocier e service aji tiagal leedi pour yewdo odon problème hol min en tout cas en ma jey e priorité jam pour nganda fam problème bloc opératoire régler définitivement wonta halti ok en tigi woni kadi aussi coordinateur rampe donc structure mo ganduda ko niveau national ko en tigi ardidum rampe ene famdi ko yaado e kanel yimbe na namdo hol ko wadi yimbe jian assise do rampe bur wonde ko Dakar wala e gure keddide eh anani kanel ko on rampe mbado wiide e bulna ha hebi mbadi di hebi hande di kadi rampe en jogi dole e département kanel wana kanel tan wuro mais manifestation adi rampe fawi fati ko social en 2019 mais en 2020 min mbadi do manifeste 48 heures de la rampe à la fois gadan do e matériel pour les écoles ender kanel min mbadi enrôler plus de 200 enfants pour faire couverture maternité universelle min mbadi poser la première pierre de la maison de la veuve et de l'orphelin d'ailleurs c'est en cours même ko nyawo adani dum fo wadde bloqué ngiren len non ya hajo ngiren non ko mbiba ko nyawo adani min wadde bloqué toutes les coronavirus voilà coronavirus ari ta ko min badi engagé programme gore on devait faire le tour du Sénégal parce que rampe c'est une structure nationale et internationale rampe wana kanel jatti jeydi rampe hay so kanel laaje wadi rampe kanel laaje na ci wonde affaire rampe en wodi non comité en wadi rampe département kanel comme on va dire dame rampe Mauritanie dame Gambie rampe Paris rampe Sénégal et ner gure he Tamba Kunda ainsi de suite donc rampe ko structure mawdo tongudo gollal partugal et oftu le président mais surtout et feñinde holko président ligue et Sénégal gaga activité sociale momin badato jagande aliyatimabe jagame wadde ko cérémonie de distribution de dons aux femmes veuves et orphelins mais dum da en 2019 alors donc amu jogi activité mais activement principal pour wonde ko Dakar OK mo de ko Dakar parce que ton fedde jibina kadi fedde ji fedne wana kalina be tan goni hen won be hen ben kewi ko non tigi don leri construction préfecture de Kanel gil len yimbe ne pati en tant que directeur hande arway halen min holto travaux ji mondi hande tolni ay préfecture vraiment o dañi problème sifaji kewri parce que entreprise idi kanji fof dunki gayn golle entreprise gadano on nga fudaki taw min ji kala bante yagal gongal hen keftumi sancio tutum entreprise goddo on kadi nganda horma nani hen kala bante yagal kala bante yagal gal non en wadi sifaji kewdi parce que arandi min ministère l'intérieur ngono mi ko directeur de construction ko do ko ministère woni patron alors kambe buren hewri sifaji mabbe be jida golle de be jidaano golle de mbade mi jidaan préfecture kanil mahe du wadi kalisaaji poddi yobde ligotobe ene ngara mais e be kambe ngoni patron kambe ar décidé alors wal décision bi jeta non ene tardina golle parce que ene tardina jobdindi golle so nyobdi mum tardi tan tardat ha kadi nganda horma o do gaddono do fuddi
min ji kadi wawa gadul golle parce que situation mum sita ko fonno ko ala ko gayni hen. Alors joni ça va di engager na signer contrat entreprise pour ligade ligay so ligaki avant de résilier contrat ça da fixer contrat fixer gol contrat gol depuis presque 2 ans mal 3 ans emin dewa hen min nogi pirtu contrat. Okay. Alors hol sababu min nogi pirtu contrat o mi anda holto ligoro heno pour mo jogi lombra holto kalidum en tout cas min donki ko do de joni ya 2 semaines noddimi mi contrat presque gasi alhali o heftama jung entreprise joni woni ko yewet entreprise god bawd itidu golle de donc min jejjiranum hayla gotul e min topiridum kon non ari no saha non seulement buri dola men parce que ministre wati nanu hen ko ala hen d'ailleurs ma dimi umar son taw min batti lurnir e kadi ngada horma tammi natti wonto son donc mi natti topirade dossier o hande mi mahani patimaji par de préfecture sous préfecture hande ko batimaji goddi mahami donc dum adani dossier o mi jogaki dum hande ko goddum jogi dum mais emin jukkudiri min gon ko yewre fere no min puddutiri golle de ko non tigi ha jomi siftana rabandra be ko emission mon kalden gong e 8e numero ko de men ko monsieur hamadi dien yimbe be population de département de canel hol ko tagi wala hol fandara mabbe be ciubo monsieur hamadi dien comme candidat e ci ko minen ko sifaji didi ha tati go emin jidi te emin baawi parce que emin yugi dum gandal emin yugi dum humpito emin yugi dum relation sur le plan international parce que conseil département sifa mum ko dum c'est-à-dire qu'il faut ko ganda d'abord hol ko lowi e conseil départemental parce que conseil départemental houfi sa podi du commune département donc ko wadata ko koy der commune aji wadata donc conseil de soutien so dañi sembe so gardidu mum woni karallo nafartan ko commune aji dum woni go ine bel ngel ko yimbe yobe ngandu neddo sene totte yotti to ko wawi neddo sene totte yaato ko tottono ko fewnino mena malam wi neddo sene tottite yaato ko tottono ko fewnino kesso sene totte yaato ko meeni totto meno tottede ko wol ko wadi hen ko feñi ko nafata yimbe be donc dum wadi min somi woni ci yeso mala so woni somi dardima e kandaji didi di podirami département di e sifaji fof ko mino fudi subede parce que min ala ko kalfinami bonnumi ala ko kalfinami bami basmi timinde te kadi ganda horma ala ko mi nyaagade do ko e département ala ko min yidde e département hande non pelsam yidde ko didi go kanko gonodo o fewnan o mojinani min bari tour département ala photo min nani min ngari président conseil département gonodo ala photo min jehi min nani wiya ko kanko addu dum do mal kanko dum do ma walla ni yimbe be o reedo pour min gandam on kam ala bilan mum sene bade wiete ko yalti zero kanko goddo ngada horma jewo o ko gol ko wonno wol ko woni ha hande hol ko wadi hol ko addan yibbe hol nafoore naw nafi coordinateur départemental non wana kanko woni coordinateur départemental APR kanko woni ganda horma député de département à l'Assemblée nationale o dañ hen wonde caisseur kanko woni maire de Horkjere hande kam fo be ndent e be ngitamo parce que ala ko fewn ton on non wawata namda de département hokke donc mi ko dum ko yidon sifa on sifa go barimi pour wide bur handi e hokke département deuxième fois ngadimi ko politique kesso min bimi ko politique politicien il faut que yalta département politique funti politique fenande politique janfa il faut que yalta département il faut que mbaden politique gonga nafo yimbe be woni politique de développement politique bamtare njaden e wonbe bamtare be njaden haralebe bamtare be njaden fitiram golle ene nafa taw ko jodibe ene nafa département mballe kokke projet mballe e projet ha mbawa wonde adi ko seri département e commune ko buri hen hewde topiti ko affaire leydi mar affaire mbalis département topiraki mbalis topiraki leydi département topiti kala fo projet gumoto do e laamu ene aray département he so yettima préfet ko conseil département nyawar dum kala fo projet gumiru tiagal leydi e département no jogi hen gedal so ari hay département rewar ko préfet ya conseil département commune nyawar ko on kotuma demal nyawar e conseil département en jogi sansan en jogi droit yaade tiagal leydi e der gure gonde tiagal leydi
jokkundire mun haada financement haada ganda horma gede kewde nafoji département ara fetcha no fetchitini. Donc département c'est extrêmement important. Odon ngandi département ari ko 2012 o fuda worte ko 2014 holko addimo arde ko président Macky Sall addimo par l'acte 3 de la décentralisation. Oui ko conseil régional wono kono conseil régional ene wodi population ari joni gor fof département fof yo dagn conseil mum kanel ko ka gor gor wada matam gor na wara nir. Donc il faut que pamen conseil département et votre département ene foti wonde hak ilaymen ene foti andou tout son importance sen ngotani département ha hewa c'est si son balani en sen kollani eden jidi département eden pami goni département en gustat importance département su min nyagimi mbé ko yobe ngot département ha hewa ton bela fo yobe ngot mais yobe ngot département ha ande eden kokki mangu département eden jidi département en gandi ko département nafata ko na dum ko sobe ngot yobe ngot bawdo joganade be wallabe e bamtare département wallabe yade ni adduya mala ko totta fo taw ne rewlawol ene yetto yimbe be donc nundudo labdu juure gandudo jangudum gandudo holno hono wadirte e so wadama ene rewlawol ha yetto yimbe ko tan gon jomine cadele département men wana en adama ha heewi me be galna dum humpido be galna dum fere e wadi no badirni wana no wadirte dum wadi yimbe hay dare jiani donc il faut que dum wadde corriger watte e lawol fodbe ardade be totte gardo pewna totte yimbe nafornde yie jon joni taw leraani te minen min dokku population kanelo ko hitantan der hitande mami kollube mami kollube ganda horema progrès mo département fuddi danji e do gardo golam. OK, très bien. Donc enani le candidat Dien ko hali ko faté hande so tawi ko holno jiruda les mouvements de contestation surtout dans la région de Matam souhabe alternative générationnelle mais c'est ko hude fonde wonde d'ailleurs bore heewi halde der région département ndiamé no ñapar mi yimbe woto cikku ndiyaaka e département he sabu tan jogi cadele gor fo sikka min kay minen kay ko min yejjitaabe minen kay min ndiyaaka ala ko fodde ne poddon namdaade fodde ne poddon wiide dum do ko min emi jogi hen galal mamin keba so on kali wadaka mbade prasa rouge dum wona wonde contre Macky Sall wona ko fenande wona te ko addi brasseur rouge Senegal ko Ablaye hadde horum wino so ji ko welane mbade brasseur pour mi anda odum jogi cede ko fuy nder fuur tan yimbe cialato wadde brasseur rouge parce que bade brasseur rouge fiere ko sabu ko contre Macky Sall te pa wona gong sa yi son communauté on ji ko welane on odon gandi ko welane on kali préfet on kali podon hay gorto village mbade brasseur rouge Macky Sall tina parce que kambe wonbe be woten hewbe yebe cialal yimbe wona hajjumade do joni message mbindan won bindan gono mi windu ko Macky Sall penale gondo de yettaaki Macky Sall haalaaji gono e bruuji gono e hebde hantene horumi won done population yani dum yettaaki Macky Sall tebe ngandi ko Macky Sall wi'ata nyaari fuf donc il y a un problème il faut que population ette sa responsabilité so be ndi ko fewani ko mo yani be kali be kalti mbanna ko yobe ndaro labi kam brassa rouge. Moi je le défendrai. Alors comme je le conseil département, mais me dit comment je vais organiser cette contestation là. C'est pas normal. Wol ko nelde rewata lawol yettata ko nelda bebe, c'est du désordre. Ben na galleju man, ben na bandra man, ben na sila man. Il faut que ça il faut que dum non gassa. Tant que dum non gassani, e ko population wala ko heba ille. Ko njeyla sa tidan hen tan a hebata. Si on a un peu de fort par abandonnement, et il faut contester, il faut refuser. Vous m'avez dit, il y a une organisation de refus, de contestation dans le département ou partout ailleurs. Moi, je suis d'accord avec eux. Je suis d'accord, non seulement je suis d'accord, mais je les soutiens. Sauf même que moi, je vais être avec eux. Parce que le Sénégal, il faut dire nous. Il y a un gorge au Sénégal. Il y a un Sanchez, qui est net, salaire. Yimbe so be ndi ko be ndiya ko be pamane so be ndi ko be nakkundiraade yobe cialo koy constitution winda hay gorre jeya leydi heddo ko kalfinaado mi hay gorre jeya leydi dum tan jinomi halde ko non tigi ha joni koy emission men kalden gongo gonden Macky Sall e halama junjuna hali le président de la république ndiya mo le listiji di o jabi wati dum fartan taw de liste parallèle joomu men nene ke des postures du moment won hen non won des risques parallèles hande ndiyam ngitam
ano ko wadi ha jor min dia min nanan haydara ko farema yiyama e nokkuji goddi une sorte de discrimination positive e yimbe Macky Sall hol ko waddum hande e d'abord ko adi fof ko labbinde parce que hay goto ittani sa wadi disparer fenandi ko wi ko ene labi cer ko kanko ardi parti o wana président de la république don affaire politique sen halé wana président de la république halté halté que Macky Sall président de l'APR et président de Benno Bokko Yakar kanko ardi APR kanko ardi Benno Bokko Yakar ko parce que pouldi ngonen en jalti pa affaire wonde président mo nomi o numira dum sabu ko responsable politique numi dum sabu ko en jogi compétence politique non et administration ya wondi kono wa yade considération politique non non ñi ko wondi wondi dum adima halna mi wondi parce que administration heborto ko politique non fait donc wondi kono forti e fof en certi do sifa sa subam hor ko podda wadde hor ka fota wadde alors kala fo biido go kala fo biido wod gittade poste mum sabu candidature mum hala ni gonga no go teko particulièrement do e kanil ko goto itado so wi ko habbe ko ndar mo ita o halani gon so forsi min kadi min kala hol sababu ita ngugo ile belgel Macky Sall hay goto itani sabu wonde kande sabu woni kande kanko hore makko woldo wi kande o wi wadbe won kandida sifaji ene kewi woldo garta sa jiti Dakar ko Abdoulaye Diouf sa jetta ko no wi Mamba Ndiaye won kandida jabi kandari mo hol sababu parce que wolbe gonandi won wolbe jabata wonande Abdoulaye Diouf Sarr pour ben basse yade opposition hokkibe kanda goddo c'est quoi stratégie politique wonon ko comme ça hayso Abdoulaye Diouf Sarr dane bénéficier de ces voix là mais au moins comme adversaire politique mo xamna mo fodnirte medio wasbad récupérer ces voix là do nokkuji ganda hore ma il y a pas adversaire là don tu prends par exemple département Kanil mal région mal bay région matam et il faut qu'il appare presque au poste de résistance kewani o wi don ko hakkune men ko hakkune men nous nous dans nous gorto fof jiddo wadde candidat yo wadde candidat wona concurrence pour de hewdo lo ande dum gadi c'est l'efficacité politique donc yimbe yo kal gonga kono wontu yeno won modbe wodbe annoncé ben badi retirer wontu nyira won itta non kal dado hedo melama kala fo do badorité c'est que tiadel ngala don on halda jabi kono kay wiide kay neddo haldama neddo wadi candidat itama posum ko fere fande hay gor itaka posum ok voilà gita do fof fof goddum wadi addum itedi ok te so hala ka juri min kala hol sababu ma sha Allah donc wayno eden ngari o terme de notre émission nati wodude wayno tigi tigi hande cumul de fonction so tay monsieur Dien dañi farteng Allah hokki dum gagnade le département de Kanel car ko aussi ko directeur est-ce qu'on un cumul de fonction on ta en frein pour no ndidirda wallir de département woni non c'est dire que odo fonction a fonction aji cette fonction aji responsable national et fonction responsable local c'est des fonctions complémentaires di nanata arrête souvent ben on bien non mais mo wonani celui qui n'est pas au centre ne peut pas on va walou de la périphérie mo nan au centre balal garawal gangal o wawa topita dum o wawa beddum o wawa hebde gadal il faut que mbawa wonde e nokku mo ganda horema sa hali ade hede sa yidi ganda horema yettade woldo jettoda don ngadda haaju leso bel haaju leso humte hewen biya way yon local mais local ala ko humtata hayani goraba humdu si e ko buden hewde gonta ko dewo yimbe ay ko wodi kadal ko wala bindi ko min de ko farmo mala be de ministre talla hay dara mi ngay dudi hay putere donc il faut faire très attention sa wonani o nokku mon ganda hoore ma ada way jettude decision mala ada way jettene de decision mala way yettade decision jettete sa wadama ala ko ngaynata kuna ko tokka ndokeda don kata ma walla deftu ay wodde taw ben ganda horma an ni ko nanya ko nanyata ko adde njida dudo njida dudo be njida dum don wada bal ngal yetto dum ko dum ko don situation gonen goddo mero alato wayadu hayudra alato wayadu ko hala kongol makko jabe hun wakka hede pilto
donc rewi ko yabbe wodbe wodbe jida kané jida na kané haydara jidiko kané yo yane parce que mbi kané ko kané fura wonde chef de département min ne min kabete yo kané wodi chef de département e min gandi hol min kabti ha hande ko dum continue. Alors donc il faut que yimbe pama hande harene ko hare kané ko hare kané yo won kono surtout ko hare neddo poddo wonde o bawd addude bamtare ne yo soube o wadé o jogo fonction o jogo deux fonctions trois fonctions ça n'a aucun à la importance importance que c'est ko wona kartanti leñol wona daride fewnude o wona bawdo addude ek so adda ko o bawo gona bawdo rewde hen ha yettodo furi yettado wasa bonnede mal wadé détourné gila yettade furi yettado hande dum fo bul wonde problème dum non holko mofti ko neddo yimbe sene ciubo dum wana min hal dum ko Allah hal dum ko serna men kalum neddo sene ciubo yo ciub nuddo tank eden ngoni e fenande suwade neddo sabu ko bandam sabu ko jaano ko mi jaano ko maturo ko niwo way mi niimi way ko laa ko mi ko fenande nafata en mojjere ala hen ngartama la hen ciuden bawdo totun dum kolaado nundudo pewno ko on jari suwade ko on jari totude parce que yimbe ko dum jidi yimbe ko dum padi yimbe ko on soxla ngoni kala fo godum ko wada ko fenande te fenande yaata sabu Allah alda e fenande minen min jidi ko penale gondo do de min gistume halabe cer min batton gong min batton nafore min batton bamtare suka be jiye koyman rewbe jiye koyman nukku o bamto taw bamtare hufti dinde bana bamtare heriine ngada hono mak himon tan keedi hen en bada ko bela ko dum woni harende kala fo mo faamaani harende woni koy funtudo hoore mum en adde hen gede ne ganda hoore ma ko pirtata dental parce que lemene lenyam la yakku pirtata dental wuro ko legal ko pirtata dental donc dum il faut ko yimbe dentudum ganda ko dental woni yurmende te Allah tilinti yurminum koy do dental machallah donc bandirabe hitien ko be Welma TV en wayna en ngari au terme de notre émission en biatan monsieur le Dien candidat pour le département de Kanel holko wasito yimbe e holko waynorto yimbe e holko halfinata yimbe be e ko tiagal yettude Allah ko wiide bandirabe surtout bandirabe kaninabe gede didi hatasi gede gadanal gal Kanel yari tiagal Kanel natti wonde Kanel mo ganduden jibinde eno nedo eno kokudo en ko kedden ko fu yobe batti on hakkile no moddi holko adani hol sifa kolleten Kanel wat kala fuko ko arido hande wana do feccete ma halse fecciama do ko buri hewdo ko tawte ko bangaji goni siñu bamam xor ko jare bosiya hol saba wurongo natti danje geral mem hay guri kidid gor fu hande narda darre ko yitere hol sababu kare parce que ko ñono jogi na hanki cianko nana egga ina fari di wonu kidi ngu go dire bel ngel Kanel il faut que yibe be denta gonen do goto nganda ala faut ko foti yewedo ala foti tinedo sona le fait que ene faut ken kan la dum adimi joni wiide min mi wona cilunaaju mi wona lawanki mi wona yirlanki min ko mi Kanel naaju je suis un citoyen de Kanel ala faut ko yewame ala faut de saha arata yewame tan ko ko nafata Kanel ko dum nyaawanmi hay su biyan wono so alda e dum mi wonta e mum sakono goddo tare bel ngel ko wiide yo yimbe ngandu dental woni doole mais dental kadi woni yurmende yimbe so donc normalement 5 listes pour commune foran won do wad ala fuk wad dum sona fenande so ala fuk wad dum sona yimbe be ngala e hakillaaji men gi yidde Kanel goro fo yidi ko hore mum mais gori da kay e donc il faut yimbe batta hakkile ko yete ko ngando ko hayete ko nafoore e njumende woni koye dental sen carima tan en mbasat ko njiɗen ko ɗum waɗano 2014 waasa gañiɗo gañani hay 10 % électoral départemental o pourtant o gaña parce que yimɓe cari c'est la même chose cette année yoyimɓe mbatto hakkillaji e koye mumen ganda plus important ko Kanel ko heddi ko fof ko bolle puyɗe ko Kanel tan woni ko gasata assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh
Merci beaucoup ala jarama jarama monsieur Dien donc weltare et farteng mod hokki rendez-vous semaine par inshallah rabbi pour 9e numéro de Welma TV et der émission mon kalden gonga ala jarama jarama.